Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe, pullaaɓe lamɗam, mi salminii on gooto e mon kala, innde mum e mbaadi yettoode mum. Kadi en ñaagiima Allah, nde Allah hokkata en haalde ko banndiraaɓe men ne nana, ene paama. Miin mbiyetee-mi ko Jeewo Sow, njeyaa-mi ko to wiyetee Cilon Salndu Fuuta, Ndagay Weendu Koyle e Oole Nammaati, wuro Ceerno Hammee Baaba Talla, tekke moƴo deftorondo alluuji, ɗo cali ginaali ɗi mbaɗi deeɓel, noddinaali kadi ɗaanaade. Kono noon, e nder série men, wonaa sago mbiyetee-mi ɗoon, incarnumi ko rôle mère Ramata. Ɗum noon, banndiraaɓe, haa yeeso ko laawol. Assalamu aleykum, banndiraaɓe sehilaaɓe yeeɓiyankooɓe men Télé Mbeddo. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, en njetti neene e baaba. Nde tawnoo kala ko boobo dañi heewde e famɗude yetti yumma e baaba. Ko miin mbiyetee-mi ko Mariam Dee, debbo mo Irkis Belal. Mbeɗa wiyee e série Wonaa Sago mère Koorko. Assalamu alaikum à tout le monde. Bon, min calminii mon. Et aussi, je me présente en tant qu'acteur et artiste en même temps. Mbiyetee-mi ko Mohamed, mais ɓurmi anndireede ko Cheikh. Voilà, mboɗo incarne rôle gooto, ene wiyee Mamadou e série Wonaa Sago. Bon, je me présente. Mbiyetee-mi ko Souleymane Sy. Min incarni rôle Amadou e nder série Wonaa Sago. Ah, mbiɗa sikki tan, dimngal tawdi mbabba ko naɗɗa. Miin, oɗo série Wonaa Sago, ko ɓeti ɓeydi hebbiti heewi. Ɓeti ɓeydi hebbiti ko heewi. Nde wonnoo mboɗo yiya ene waɗee, ene gollee, kono ɗee ɗoo golle ɗe njiimi série Wonaa Sago ne gollii, gollal ngal nganndanɗaa hoore maa, mi yiɗaa haalde, nde tawnoo anndi fof, haali fof, bonni fof, mi accidii on, inchallah, so yaltii njeeɓon. Ko miin woni mère Koorko e série Wonaa Sago. Ko yummiraaɗo, denɗo galle mum, gonduɗo e famille mum, joom galle makko e sukaaɓe makko, machallah, ko yumma ɗoftiiɗo, mbo alaa problème. Aɗa anndi, tout début est difficile. Oui, parce que ngonta koye doute tes pensées, aɗa doute tes potentiel surtout. Huunde parfois ene wone ma, genre nane ma, mais en tant que sa agirani, a wawata soi-disant ko anndude vraiment nane ma walla genre ene waawi nafde ma. Voilà, parce que au début ne jooɗiima haa mboɗo défilanno jour goto rek e réseaux sociaux, après njiimi casting mon. Après je me suis dit que pourquoi pas mi essayta yaade ƴeewoyde o affaire, parce que nana yam, je le vois toujours à moi wonde en tant qu'acteur et puis portude une personnage, apporte ɗum e vision e télévisé et tout ça. Après njaami, je tenté mon chance pour voir so tawi holko wonan kam toon. Donc ko on décision pousse kam hannde jooɗaade walla yettaade ɗo. Parce que j'avais décidé carrément d'aller faire ce qu'il fallait pour wonde artiste, pour hollirde ses potentiels et ses talents. Et voilà. Bon, série ji ɓennuɗi, bon, mi wiyata ɗum série ji ga. Donc, est-ce que je suis tan wonno, a faami, saha fof min mem heen seeɗa. Parce que kimin tournoto ko fof, kimin tourno fof, ko weekend uji tan min tournoto. Min meeɗa ƴettude ga 2 semaines de tournage. Min tournoto ko vendredi gooto, samedi, dimanche, min tourno, min gayna, min jokke haajuji amen. Min ngol ɗo ko 2 mois mo nganndanɗaa hoore ma, ko deggondirde, alaa fad, alaa arrêt, alaa e dara. Vendredi gooto min jogii, hay vendredi ko ɗoyngol fof min mbaɗa ɗum. Sahaa min njuulat. Ma Allah yaafo. Donc ko huunde, wonaa gootum, wonaa gootum entre sketch uji ma min mbaɗatno e série o ɗo. Il 9 heures subaka, 23 heures, parfois yaha 1 heure, garta galle mon 2 heures. Faami, moy lool. Mais ko alhamdulillah, mi jetti Allah, konko kam yettima haa ɗo min jooɗo min mbaɗa interview. Machallah, ko yettere Allah. Nde tawnoo mo yettaani sabaabu yettata Allah. Ko Joomiraaɗo subhanahu wa taala o, kanko waɗi sabaabu haa tawtiraami e oɗo série. Mbiɗo waawnoo waasde tawtoreede ɗum. Kono ko yiide mi ɓee ɗoo sukaaɓe dariiɓe, daraniiɓe e haɓaade ngam yiɗde yooltude ɗemngal mumen, yiɗde yooltude pinal mumen. Nde tawnoo neɗɗo pinal ma e ɗemngal ma, ko ɗum tan jogiɗaa e aduna ma. Ko sukaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, dariiɓe, dadiiɓe ngam daranaade en, enen fof. Kadi ɓe ndarii ɗo ko eɓe lomtii en e gollal, eɓe lomtii en e yiyannde, eɓe lomtii en kadi e haqqille. Ɗum noon, njiirumi tan ko huunde nde ene yooɗi, ene yuɓɓi, ene yaari si yeeso, kadi ene wayi no foti waade. Kadi kala ko ne yiiletenoo e nder série, kala ko ne soynetenoo e nder série, ma soyne ɗo, kadi ma yiye ɗo, taw kadi koko naftata renndo ngo, ko naftata aduna o, wonaa ko naftata leñol ngol tan, ɗum naftata ko aduna o fof. Ɗum noon kadi haa yeeso tan ko laawol. Série Wonaa Sago ko série belɗo. Yo yimɓe ɓe prépare. Machallah. Ko hesɗi pul, ko yooɗi, ko yuɓɓi, nan ara e maɓɓe. Zéro faute, machallah. ina feewi, ina rewi laawol, kala ko foti feewndeede ne feewnda, wona takka ɗo, kola ɗo, alaa. Ko laawol puccu ngol rewna, feewnda haa feewi, machallah. Ma ɓe njii ko nganndanɗaa hoore ma ko seerti e ko ɓe njiyatno. Banndiraaɓe, prépare ɗe koy. Haa yeeso ko laawol. Machallah. Alhamdulillah rabbil alamin, ko yettere Allah. Min mi jogiima micro e yeeso public gila mboɗo yaari duuɓi 9, 9 ans. Min ɗum ɗo mi wona heen koɗo. Tawde mi e dental, nde wonnoo to njibinaami ɗo, no njibiniraami ni, needi nehaami ndi, min mboɗo anndi dental. Kala kadi neɗɗo mo ngondumi, mboɗo waawi ittude jikka mi wayla, mi waya no wayi ni. So a yiɗi wondude e neɗɗo tan, wano wayi ni, mbaya no yiɗi ni, e nder heen, aɗa waawi hokkude mo haqqille, omo waawi hokkude mo haqqille, ngonda e makko. Oɗo série no njiirumi, minen fof ko min galle gooto, ko min suudu wooturu, ko min hoore wootere, min ngona koye ɗiɗi, ko min ɓernde wootere, ko min yidde wooto, ko min yidde wooto, ko min anniya gooto. Ɗum noon yo Allah yettinan min anniyaaji amen. Si, bien sûr, mboɗo joginoo ɗum. No mbirumami ni rek, ko affaire gooto nganndanɗaa ene wonnoo yam quoi. Peut-être ko min tan waawno waɗde pour yalta e yam. Peut-être aussi mom ara yimɓe kadi mballondira yam pour yaltin ɗum e yam. Et donc min nde ngarmi ɗo nde, soi-disant ko mi fadano, y a beaucoup de choses mi fadano ɗum. Mais fait ko wiyam ko travail de collection e yimɓe nde daggodira rek. Donc alaa fof ko waawi tidde ɗo hankadi. Voilà, avant c'était ko yam tan wonno, je me disais que souvent nde mbaɗiranmi ɗum, nde yaltintomi ɗum e yam. E genre ko njimmi hollirde ɗo ko kadi nde yimɓe paamirata ɗum. Mais le fait que sa ari ɗo ka biyeteeɗo ya waɗ, ka biyeteeɗo ko ni e ko ni ko ni, donc firti an a tampata. Et voilà. Donc carrément aussi ko affaire goto. Betti kam dal, bettani kam, genre, et puis tiiɗi, tiiɗani, manda sa faami. Voilà, parce que so woni an goto souvent ne tiiɗi, mais so wonti hankadi a wallondirata yimɓe rek, hankadi nattat tiiɗde comme no cikkirɗa ɗum ni quoi. Ouais, c'est ça. Bon, betti kam e série o, bon, mi yiyano mo betti kam. Alhamdulillah, haydara bettani kam ɗon. Est-ce que comme si ka desɗo, rôle mo jogiɗa o, est-ce que an a ala heen problème? Non, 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 non. Omo faama, omo faama. Omo faamam tan, ko rôle tan. Ko rôle tan. Donc mi amut tan, mais so mi yalti tan, so mi yalti tournage tan, mi artat Gilles. Mais donc mi amut tan. Amadou Gilles, Amadou Gilles, différence. Bon, mbeɗa waawi wiide wonaa no feewi. Parce que kam nder vie am réel, nenam rokki kam jam e joom suudu am. Mais nder vie am, e nder série o, nenam jaɓaani hokku kam jam. Kam neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, mbeɗa yiɗi kala ko ndeñmi rende famille am, kala ko ndeñmi rende banndiraaɓe am. Ɗum kam, bon, alaa différence no feewi. So wonaa jam o tan, jam o tan kam alaa toon. Wiide ma, kam neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma, kam neɗɗo jiɗɗo waɗde, mi neɗɗo jiɗɗo waɗande famille am. Donc mbeɗa waɗana famille am, alhamdulillah, ko dañmi, hay so seeɗa mo dañmi, mbeɗa waɗda ɗum e maɓɓe. Eyo, debbo am liggotaako ni, galle tan jooɗi. Mi dawata mi arta. Min, sikki alaa, wonaa hannde puɗɗiimi heen. Nde tawnoo mbiɗa waɗatnoo, mbiɗa wattatnoo, mbiɗa waɗatnoo, mbiɗa wattatnoo. Kono won fannu no njiirumi golle ɗe ne liggoree. E nder ɗo e Mauritanie kam ko kaalanmi ɗo ko. Mi jouino Sénégal, ɗum mi haalata, ko Mauritanie kaalanmi. E nder ɗo Mauritanie no njiirunoomi sérieji ɗi ne joueree ni, e oɗo no ardi ni, min mi waɗi cinéma, mbiɗa anndi ko woni logique. Oɗo o yaɓɓi koye jaɓɓal logique. Ko cinéma namdi ko, ko série namdi ko, gila e haala mum, haa e jaɓɓal mum, haa e kaɓirɗe gollorɗe ɗe, haa e golle golleteeɗe ɗe, fof ene yuɓɓi, ene yooɗi, ene yaade e jamaanu. Ɗum noon, haa yeeso tan kadi ko laawol. Oui, bon, jour casting ne ngarnoomi toon, soi-disant mboɗo ardunoo e kulol, parce que c'était ma première fois. Ouais, c'était ma première fois, parce que mbiyatnoomi mi alaa droit waɗde erreur, hein. Ouais, parce que noon mbiyatnoomi quoi. Mais une personne dans la vie, si tu ne sais pas affronter tes peurs, haydara heɓataa. C'est ce qu'on m'a toujours dit. Et donc, un jour, j'ai décidé d'affronter mes peurs, yahde waɗoyde casting. E nde ngarmi nde, voilà, mi holliri ko njogiimi quoi. E alhamdulillah kadi, ɓe njawaani. Ils m'ont encouragé, ɓe nganndi kam kadi carrément holko potmi yaltinde e hooram. Kamɓe mbaawi rek ko wiyde mi, mais ko heddi ko, c'est à moi de le bosser, c'est à moi de le travailler. Donc, nden nak nde wondi puɗɗiimi intégrade casting o, après convoqué-mi, noddaami, mbiyami nak mboɗo incarne rôle en tant que acteur principal. Ouf. Je me suis dit que, mais comment? Comment min, c'est ma première fois mboɗo ƴetta oɗo rôle et tout ça? Après mbimi, donc, y a pas de problème. Peu importe no waawi waɗde, min mam essayer réussir on affaire. Parce que joomum en ne kolorima, Non, si, si, mi weltima, mais ko beltugol goto jullude kulol, manda sa fammi, parce que mbiyatmi ko responsabilité goto mawɗo. En tant que première fois ma, aɗa hokke certaines responsabilités ji, et puis kadi a ala droit wadde erreur. Parce que a yiɗa wonde responsable tardino liggeyaji jananɗi, walla gona neɗɗo goto ganduɗa tout le temps on te rectifie. Neɗɗo il faut calɗa wonde on façon neɗɗo. Te on affaire pour éviter ɗum, il n'y a qu'une seule chose, concentre ɗa e ko mbatta ko. Après min aussi, je me suis concentré, je suis donné au fond. Voilà. Et minen aussi équipe o, on a travaillé ensemble, on a bossé ensemble. Voilà, ko ɗum ɓeydi hannde kala ko wawno tiiɗirde mi rek weeɓirat kam. E alhamdulillahi rabbil alamin. Min gila ñande ñalawma puɗɗimi arde e dental ngal. Mboɗo faami ko nganndanɗaa hoore ma, mboɗo jogii kadi anniye e yiyannde mami yiiɗo ko nganndanɗaa hoore ma ko hesɗi pul. Wona bettere ni, kono kam machallah, ina jogii wayla wayla e ko yiyetenoo ko. Gila ngarmi jiimi équipe o, jiimi no liggorto ni, machallah, mboɗo anndi ɗo ma bettu heewɓe, inchallah rabbi. Yo ɓe pare para no feewi. Bon, min kam électricien. Bon, ɗum ɗon liggeyam, alhamdulillah, mi janngi meccal am pour mi janngu ɗum ɗo. Machallah, hami waawi kam ko potmi waawde e meccal am ko. Mais cinéma ko rêve am. Wallahi, gila mbeɗa famɗi. Min e paawo men, min mbaddi échange ji keewɗi kadi. Ha cinéma tan min kaalata. Allah waɗi njaami ha liggiimi ha hakkillam dari seeɗa, dari, dari ha nganndimi jooni mi foti waɗde cinéma. Concentré waɗde cinéma. Mais kam kañum ɓuran kam, cinéma ɓuran kam e hay meccal am mo jogii mo. So tawi toon haalde goonga, cinéma ɓuran kam min meccal am. Parce que ɗum jiɗi mi wonta carrière am ha abadan. Bon, liggeyam mo jooni ɗum pendant 12 heures. Chaque 24 heures, chaque 24 heures mboɗo jogii liggeyam pendant 12 heures. E nder 12 heures ɗi, parfois so mi arti, inchallah, mi convoqué te, so mi convoqué am tournage, mboɗo waawi won toon maximum 4 heures ha 5 heures temps, ha 6 heures temps, parfois ɓe accordé nam, parfois 8 heures temps. Donc keddortomi ko seeɗa, firti à un moment donné, hay planning am ɓittuga. Après ces gens-là, tellement ko yimɓe nganndanɗaa, pas seulement que kaɓe njogii des choses à faire, mais eɓe njogii ko wiyetee base ko, base woni hollum, faamde les gens, en fait. Parce que yimɓe sono ngonda, pas seulement liggoɗen tampiɗen, mais parfois genre yimɓe ne poti faamdirde certaines choses ɗi ngannduɗaa important. E on affaire, machallah, mi tawi ɗum ɗo e oɗo équipe Télé Mbedda. Et vraiment, on vous remercie kadi pour ça. Parce que là, hannde, sabi mbatti jooɗaade, amin jogoo certains espoir uji walla certaines motivation uji. C'est grâce à vous. Oui, pour être franc, c'est grâce à vous. Entre Cheikh et Mamadou, en fait, il y a une grande différence. Oui, il y a une grande différence. Parce que Cheikh, c'est moi. En fait, jooɗiiɗo ɗo yeeso ma ene haalo. Et Mamadou ko incarnoɗo rôle en tant qu'acteur e série Wona Sago. Parce que là, peut-être, on m'a donné une entreprise de gérer, on m'a donné des choses à faire, et puis, tu vois, hollirde won certaines images uji. Certaines personnes ont envie de vivre ça. Min e hoore mboɗo jogii envie wuurde ɗum ɗon. Mais par contre, Cheikh jooɗiiɗo ɗo, il a juste joué ce rôle. Oui, il a juste joué ce rôle. Mais Bon, Télé Mbedda ngiɗmi anndude ko Obama. Allah waɗi min nganndiri. On instant min créé gooto, troupe gooto wiyee New Vision. Min ngoni heen, emin boose heen seeɗa, sketch uji seeɗa seeɗa. Hawre on sahaa Momzo wonde Laas, ɓe mbaɗa publicité concert maɓɓe, JBF. Min mbanni publicité. Gila ndeen min e Obama min mbatti waɗde sketch uji seeɗa seeɗa seeɗa, affaire ne yaha. Chaque fois mi sohla mo, mi nodda mo ara, so sohli kam minen mi ara. Yaha ɓooy ga affaire wonti enɗam quoi. Yaha ɓooyi min e Momzo kadi min ɓeydi natdirde. Ɓaawo men kam minen pijji. A faami? Affaire o ɓeydi yaha tan ɓeydi yodde. Jooni hakkunde men Télé Mbedda natti wonde liggey. Hakkunde men Télé Mbedda natti wonde liggey. On est des frères. Parce que ko ñalle yam ɗum waalata maɓɓe. Affaire ko vice versa. Eyyi, ko teddungal mawɗo woni hakkunde amen. Wona cause cinéma walla tournage emin potta walla emin jaada. Non, non, non. Ko enɗam gootam jooni. Eyyi, jooni min mbaawi ɓoondirde comci, emin mbaawi waɗde fof ensemble. Sa sohli huunde goɗɗo tottat ma, goɗɗo so alaa goɗɗo jogii tottu ma. Bon, ko ƴiiƴam gootam. Min woni Obama, Obama woni min, min Momzo, Momzo woni min, min woni Paawo men, Paawo woni min. Seen goɗɗo e goɗɗo. Télé Mbedda ko junngo gooto. Ɗum aussi, oui, c'est à planifier, hein. Parce que aɗa anndi tournage uji ɗiɗo, ça consomme beaucoup de temps. Parce que ko affaire gooto mo nganndanɗaa, sa woni heen, il faut mbaɗira, genre ko poɗɗa waɗde ko, il faut mbaɗira ɗum nde poɗɗa waɗirde ɗum. Sa ari, il faut ndokka temps ma, ndokka concentration ma, te hakkille ma alaa droit wonde bannge goɗɗo, so wonaa e oɗon instant, e oɗon moment. Tu vois, mais kadi waawi tan dire pendant 24 heures, ko juste certaines heures tan. So mi parii ɗiɗon heure uji, après mi jokko e haajuuji am, mboɗo jogii boulot am, mboɗo jogii affaire goɗɗo mo mbaɗanmi, mo jiidaa e tournage uji en tant que acteur. Machallah, ko huunde fotnde wonde, nde tawnoo wonaa yiƴƴuɓe njaadata. Aduna o haa gasi, so a ƴeewi, wiyaaka tan ko ɓeeɗo tollondiri yo ɓe njaadu. Neɗɗo aɗa foti newaade, newtoɗaa. Njaadaa e ƴoƴƴo o, njaadaa e kaangaaɗo o, njaadaa e puuyɗo o, njaadaa e ɓurɗo mo, njaadaa e ɓurɗa. Nde tawnoo neɗɗo ngonta tan ko hakkunde. A waawaa wonde yeeso yimɓe fof, a waawaa wonde caggal yimɓe fof. Kala ko ƴoƴɗa won ɓurɗo mo ƴoƴde. Kala ko kaangaɗa won ɓurɗo mo haangeede. Donc neɗɗo kala nde mbaawɗa wonde aduna ma, eto muñde. Etoɗa ƴettude welamma yimɓe ɓe mbaɗa, ngacca ko welma ko aan, ngam waawde wuurde yimɓe ɓe. Ina foti renteede e kala e saha. Wona tan ga pour dental série walla ɗum, kala no mbaawɗa wonde aduna ma. Muñat nde tawnoo Allah wi wondi koye muñɗo. Hol gonɗo muñɗo? Télé Mbedda, wallahi, mbeɗa waawi Télé Mbedda no programme affaire uji keewɗi. Goonga ni doole ngonaa keewɗe, mais kam emin njogii confiance kam e koye amen. Te emin njiɗi waɗde geɗe keewɗe e nder Télé Mbedda. Mais pour ɗeen geɗe fof mbaɗa, il faut kamɓe ne ɓe mballita men e geɗel gootel. Ɓe abonno, ɓe like, ɓe partage, commentaire uji maɓɓe en cohla. Eyo, saha fof ko min njogii chance e possibilité waɗde huunde, ma min ngar kadi min njuppon mon ɗum. Min keppa, min kaaɓaani. Ko yeeso tan. Gila e émission ngaaji, goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Jooni, inchallah, on keɓ fof, so Allah jaɓi. Kala ko min mbaawi defandade mon onon yeewooɓe amen ɓe. Message uji mo cohluɗon ɗi, kala ko min nganndi min mbaawi yaltin ɗum. Ɗum tan woni e anniya amen heen, inchallah. Te mbaason yiide ɗum goɗɗum, kal acteur walla actrice jouɗo e nder Télé Mbedda. Ɓe ñaagi mon tan, rôle mo waawi jouer fof, essayé on faam ɗum, parce que ngannduɗon wonaa joomum, wonaa noon wayi. Ɗo arɓe ɗo fof ko casting mbaɗi. Hay gooto min programme ani. Wonaa hay dara programme, ko rôle uji ko kañum mbinnda. Yimɓe ngari, gooto fof hokka rôle mum, mérite ɗo fof yaade rôle mum. Donc, ko ɗum noon tan. Non, non, non. Non, certes, je vais choisir Cheikh. Pourquoi je vais choisir Cheikh? Parce que Cheikh ko min, en fait, no mbirumam ni rek. Personne n'est là pour décider, pour dire ou bien pour manipuler, pour faire, pour wiide mi waɗ quoi que ce soit. Par rapport à Mamadou, Mamadou, c'est une personnage qu'on me dit, faites ça, faites ça. Combien encore, c'est une personne, c'est une personnage que tu vas incarner. Ko neɗɗo gooto ngannduɗaa mo poɗɗa jouer parce que t'as un message à délivrer yimɓe. Donc, oɗon message, c'est pas une seule tête, ko plusieurs têtes ndetti ɗon. Mais Cheikh, kañum wonaa neɗɗo mbiyetooɗo, il faut ça, on fait ça, on fait ça. Parce que tout ça vient naturellement, en fait. Wonaa quelque chose qu'on a écrit ou quelque chose qu'on a imaginé. Tout dépend de Dieu. Ko ɗon Cheikh e Mamadou ceerti. Cheikh, c'est dans la vie réelle. Et Mamadou, c'est dans une vie, walla une personnage ngannduɗaa qu'on imagine chaque fois et qu'on invente aussi sur nous-mêmes. Konngol am cakkitingol, actrice uji am ɗi, heen ɗiɗo tato, mbeɗa foti fiyde ɓe. Mi anndaa ko mani wonata noon. Mbeɗa foti fiyde ɓe. A nani? Ɗon mbaawmi haaɗde. Heddi ko mi weltiima. Te yo Allah juutnu haa juutnu. Mi weltiima no feewi, wallahi. Te kaaldemi ɗo ko ɓernde direct kaaldemi. Weltiima, yo Allah nawru Télé Mbedda yeeso, acteur uji e actrice uji kala garnooɗo e nder tournage oɗo série wonaa sago. Ko takma arde ko, yo Allah hokku ma ɗum. So yiɗde buzz, so yiɗde wonde star, kaalis, yo Allah hokku ma ɗum fof, inchallah. Yo Allah newnu. Voilà. Avant mboɗo haala, avant mboɗo waynodira yimɓe ni, d'abord mi remercier Télé Mbedda organisation fof, gila e technicien ji haa heddiiɓe tout. Voilà, Mister Powerman, on ko scénariste, et puis vraiment on vous remercie. Wonde Mamzo, tu vois, kanko woni caggal caméra à ce moment-là, et tout. Wonde Gilles, Gilles kadi, voilà, il a fait beaucoup de choses pour minen fof. Il est là en tant qu'acteur aussi, en tant que aussi une personne nganndanɗaa qui compte beaucoup, qui, voilà, motive amen e côté ji fof. Et aussi Obama, amin remercier mo, tu vois, kanko aussi, il a beaucoup fait pour nous, surtout mes collègues, les actrices et les acteurs, et mon cousin. Oui, on vous remercie tous, quoi. Et voilà, mbaɗa anndi aussi so wonaano liggey collectif, et puis Télé Mbedda aussi so waɗaano ko foti waɗde ko rek, minen min jogotaako maɓɓe hoolaare tout. Voilà, min nak ko jogii mboɗo wiya population walla fatɓe ɓe walla genre fotɓe recevoir de oɗo message ou oɗo série, yoɓe jottor no poti jottoraade aussi, yoɓe par aussi pour partage. Pas seulement genre ko fotɓe yaɓde nak, mais en fait ne foti waɗde tinnaare parce que ko haalpulareeɓe pour pellit cette fois-ci, waɗde quelque chose de très spécial et différent. Parce que Mbaɗa ɗamini ko heewi goɗɗum, parce que Télé Mbedda ko soi-disant udditini kam damal d'une part. Te ngal ɗon damal aussi, genre mbiɗa ngal uddo à ce moment, et puis mbiɗa ngal uddo à jamais. Parce que hannde kala ne mbawmi yiireede walla kala ne mbawmi yiitoreede hannde ɗo d'ici peu de temps après walla à partir de là ga, soi-disant mbaɗa wiide ko grâce à maɓɓe kamɓe. Et puis je les remercie pour ça. Neɗɗo, il faut être reconnaissant, peu importe les conséquences, il faut ngona reconnaissant en fait. E min vraiment mbaɗa reconnaissant vraiment ko ɓe mbaɗa yam ko. Paɗi ɗum avec impatience. Hoto jejjite surtout nadde chaîne Télé Mbedda sur YouTube. Abonné ɗe. Et puis paɗe oɗo avec beaucoup de courage parce que là c'est différent. Hol sababu? Ndeysaan, kala ko Allah waɗi wonɗo rewni sababu o. Sababu o ko Jeewo Sow. Kanko saabi haa ngarmi e dental ngal, liggondirmi e Télé Mbedda o. Nde tawno nde ɓe njonti yiiloyaade yimɓe nde, ko kanko haalani kam ɗum. Naatmi heen, kaaldumi e Gel. Rokki kam ñalawma mo potmi arde, mi yi'ondira e maɓɓe. Aduna ko jokka jokki. Kala ko njiiɗa won ɗo fuɗɗori. Haydara finaani ari. Rewat ɗo, rewa ɗo. Lekki ŋabbata e lekki heɓa lekki, kono neɗɗo na ŋabba e neɗɗo heɓa neɗɗo. Nde Jeewo Sow saabi fodoore nde rewna e Gel, ngarmi tawi mon toon. Kaalduɗen ndeysaan. Nde tawno Allah kadi ina foti ɗum e won. Ndeysaan, nde ngarmi nde tawmi ɗon ko yimɓe nganndanɗaa hoore ma ina njiɗi mi, ɓe mbela kam tan. Ɓe mbi kam ga casting sohlaani, an aɗa waɗa casting ni. Ar tan ka ƴettaaɗo. Mi waɗi ɗon seeɗa tan, heewaani. Alhamdulillah. Sikki alaa, min mi joui e quatre court métrage walla cinq court métrage. Mi joui e deux long métrage. Court métrage gooto o ko Sénégal joumi ɗum. Mboɗo yiɗi tan nde yimɓe ɓe mbattata haqqillaaji mumen. So tawii mi wiyaama yo mi ar, mbiɗo joua e série. Waɗi ko personne, personnage, personnalité. Heen geɗe fof anndu ɗum. Neɗɗo adii fof kaɗa waɗa ko, anndu ko mbaɗta ko. Hade ma waɗde, sa anndaa ko mbaɗta ko, sa waɗii tan ne waawi mbaɗa ka fotaani waɗde. Kadi mbiɗo ñaagii tan, gonɗo actrice e gonɗo acteur, yo wanni. O jippina hoore makko. Nde wonnoo miin jeewo o, miin men Ramata o, mi wonaa oon. Kadi ɓee ɗoo dariiɓe ene njeeɓa en, yo ɓe nganndu kala ko mbaɗɗen, ko ken yiɗɓe tinndinde, ken yiɗɓe finndinde, ken yiɗɓe tintinde, ken yiɗɓe jeertinde. Wonaa ko mbaɗɗen ko woni ko njiɗɗen waɗde ko, kono mbaɗɗen ko ko njiɗɗen yo yimɓe njii eɗen mbaɗa ko. Kadi yo ɓe peldu yimɓe ɓe e seese. Mboɗo wasiyoo kadi leñol ngol, nde ɓe mballata en, ɓe ƴeewa en, ɓe partage en, ɓe partageana en, ɓe ndokka en haqqillaaji no njokkirɗen golle. Taw wonaa jokku golle tan e hunuko, taw ko jokki golle e mbaɗee ni, ndehee njokkiree ɗee ɗoo golle. Ko ɗum tan heewi minen tardinde min. Kadi min mi meeɗa décourageade e tournage. Tournage, mi meeɗa décourageade heen. Geɗel gootel découragé kam, acteur walla actrice hokke rôle mum wasa waɗde. So waɗi actrice walla acteur, so waɗa rôle mum tan ne jarni mi geddude bottaari. Hada, assalamu aleykum.